Leyɗe buy, leyɗe Islam udditano, kono Senna Umar ɓe déplaçaki Madina. Parce que kamɓe wonno khalifa on, ko ɗon ɓe wonno ɓe prépara armée on, ko onon ko ɗo yara ton, onon ko ɗo yara ton, so besoin ni ke faabo, yani on andinay men, ko ɓe ɗo men imminta. Kamɓe ɓe prépara tic-tac ji ɗin. Kono nde hewtuno Palestine, nde hewtuno Baytul Muqaddas, ɓay ɗon makano on ko makano tedduɗo, Senna Umar kamɓe tigi ɓe immi, ɓe seeni honto ka juulirde Masjidil Aqsa ñande ton udditeteno, tawi ko kamɓe duwa jonnede saabi on en tant que honɗum khalifatul muslimin. Ɗon andi ko kamɓe wonno nden ñande lanɗo julɓe ɓen fof e hoore leydi ndi. Wona de Madina tun ɓe laamino. Ko kala wi aynoɗo la ilaha illallah, ko ɗum wasi ɓe innano Amirul Mu'minin, kamɓe Senna Umar. Jonnon ɓay ɓe seenike Palestine, ɓe fottoyi ton e Bilal. Yani leydi ndin udditama. Joni noon juulirde nden Aqsa ka nelaɗo juuluno ɗon, fewndo ɓe sentono dow ga fallede julde nden. Ɓe hewti ɗon ɓay laɓɓinama. Senna Umar ɓe maaki Bilal, immo noddina. Immo noddina. Ɗo kadi ndaare Senna Umar. Ɓe ndaari sahabaɓe wonnoɓe ɗon ɓen fop nden ñande. Patron sahabaɓe mbu hano ɗon nden ñande. Kono Senna Umar ɓe suɓi hombo Bilal. Ɓay ɓe wi Bilal immo noddina. Ɓantan en ɗo kadi kalimatu tawhid. Feññin ɗo tawhid on. Senna Bilal maaki Umar, ɗa andi mi huɗaninoke Allah wondema, walla mi fodino Allah wondema hande kadi mi noddinanta hay e goto ɓawo nelaɗo feƴƴinde. Mi yiɗa noddinangol hay e goto. Ɓay nelaɗo feƴƴini. Senna Umar maaki Bilal qum wa adhin, immo noddina. Ɓe wi wallahi oɗo place mo wonɗen ɗo hande. Ko place tawaɗo e place ji ɓurɗi mawde ɗin ka hoore leydi ɗon. Andi, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maka ni en, leydi Allah ndin e yahajude, ko ɓuri mawnude, nokkeli ɓurɗi ɗin mawnude, teddude, ko ɗiɗo tati. Ko Makkatul Mukarrama, ka suudu Kaaba ndu woni ɗon, e Madinatul Munawwara, ka julirde Nelaɗo, e honto, e Masjidil Aqsa. Ka ɓe wona piyede ɗon hande, ka ɓe Alyahuda ɓe woni piwgol ɗon Palestine. Haɓɓito, ɓe wara ɓe Palestiniens ɓe ɓen kawna lorrede ɗo. Nelaɗo ma ko ɗin ɗon ɓuri mawnude. Ɗin ɗon tawata sa juuli, baraji ma ɗin ko multiplié ɗum par des millions. Jon non, ɗo ɓay Senna Umar ɓe maaki Bilal, wallahi oɗo place. Ko place tawa ɗo e ɓurɗi teddugol ɗin ka hoore leydi ni. O wi wallahi si Nelaɗo no wuruno hande, ɓe yamirtano kadi hay e goto e noddin si wona an Bilal. Sabu meɗen andi ko ha honto Nelaɗo yiɗuma, ko ha honto ɓe jonnitoma teddungal. Immo noddina, hay e goto atata ko noddingol ɗo. Idan andi ɗo, Sayyiduna Bilal, ndaare ko Allah okki ɓe. Madinatul Munawwara. Ko kamɓe ati feññingol ton, "Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah." So ndaaro darso men feƴƴuɗo yontere hande, en explique no ko honno noddinaɗo ndun ariri, ha ko honno ɓe jonnira noddinaɗo ndun. Ko kamɓe ati noddingol Sayyiduna Bilal e nder leydi Madina ndin. Yahoya Makka, Makka uddita, ko hombo ati noddingol? Sayyiduna Bilal. Kamɓe ati noddingol Makkatul Mukarrama. Kala noddinɗo ɗon koye maɓɓe woni jokkude. Ba Masjidil Aqsa, ko hombo ati noddingol ɗon? Sayyiduna Bilal. Idan nokkel tati ɗin, ɓurɗi teddugol ɗin fuu, Allahu on okki ɓe kamɓe Sayyidina Bilal, tawi ko kamɓe attoto feññingol ɗon noddinaano. Ndaare ha honto Allah ɓanti fii ɓe. Kono si ɗen inna enen yimɓe ɓen annda histoire Bilal, ma ɗum ɗum ala ka diina, ma ɗum ko ni e ni, en faamaali woni diina kam, musidɓe. Sina ɗum Sayyiduna Bilal, wona ɓe Arabuɓe, kono Allahu on ɓantuɓe. Fii anndingol, o anndi ɗum ɗo fof ko fii honɗum, ko fii anndingol mofte iwrayɗe ɓaawo ɗen, wondema awa ka diina, wona diina leñol ni. Wona leñol jeyi ka diina. Nelaaɗo ko nelira, ko linnasi kaffa, ko fii yimɓe ɓen fop. Bal hattal jan, hattal jin, hay jinnaaji ɗin. On faami? Idan ɗo ɓe immi, ɓe noddini kamɓe Sayyiduna Bilal radiyallahu ta'ala anhu warda. Jon non ɓe wi, woni ha ɓay ɗum ɗon feƴƴi, ɓe hooti kadi toujours Sham, kamɓe Sayyidina Bilal, ɓe woni ton. Ñande goo, ɓe ɗaani tun, ɓe hoyɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe Bilal. Nelaaɗo wi ɓe, "Bilal, lima hajartana? Ko fii honɗum accanɗa men? Ko fii honɗum a arata juuragol men?" Anndi Nelaaɗo no wattina Madina. Jon non Sayyidina Bilal, fayda ka Nelaaɗo feƴƴinno, ɓe ɗuuɗal tabitugol hannden kadi Madina. Ɓe yalti Madina, hiɓe telen Sham, ɗum ko ɗon anndi Sham, kon to hikkori. Nelaaɗo maakani ɓe ka koyɗol, "Bilal, ko fii honɗum haykirɗa men? Ko fii honɗum accanɗa men Madina? Ko fii honɗum a ala juuragol men Madina?" Ɗon anndi, Nelaaɗo no ɗon, Sayyidina Abu Bakri no ɗon, Sayyidina Umar no wattina ɗon. Ɓe wi kamɓe Sayyidina Bilal, ɓe fokkiti Sham, ɓe ari, ɓe naatiri Madina jemma. Ɓay ɓe naati, ɓe yehi directement ka qabru Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe hewti, ɓe juuri qabru Nelaaɗo on, sabu honɗum? Teddingol koyɗol ngol ɓe yi'i ngol. Ɓe anndi ɗum ɗo, innaha ru'ya haqq. Ko koyɗol goongawol ni. Ɓe wayri arde Madina, ɓe yi'i Nelaaɗo, Nelaaɗo no lalndaade ɓe. Ɗum ɗo holli Nelaaɗo no faalaaɓe, no wulɗaaɓe. Ɓe ari, ɓe juuri qabru Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. On say ɓe yehi ka juulirde Madina. On nden ñande hari, fewndo nden ñande hari juulirde nde wontidaali e nder qabru on. Parce que ɗum ko koye neeɓiti ga, ko mosquée on janɗintina, juulirde nde naati ka qabru. Sina ɗum hari qabru on ko e ɓaawo juulirde nde wonno. Jon non ɓe naati ka juulirde, Ɓe ɓanti noddinaandu kamɓe Sayyiduna Bilal. Jemma. Ɓay ɓe noddini ka juulirde Makka, yani Madina. Yimɓe Madina ɓen fow maƴi, ɓe annditi honɗum konngol Sayyiduna Bilal ngol. Ɓe wayri nande hito Sayyiduna Bilal. Depuis Nelaaɗo feƴƴini, ɗuuɗaali ko ɓe nani hito Sayyiduna Bilal. Ɓe wi nden ñande Madina fow, ɓay Sayyiduna Bilal noddini, ɓe wulli, kamɓe Sayyiduna Bilal. Madina fow honkondiri, ɓe fow maɓɓe ɓe wulli. Ɓe wi nden ñande ko Madina wullaa kon, ɗum wayra wulleede non ñande Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam feƴƴini. Ɓe wi haa hannde ari gonɗi ɗin nootondiraali e nder saare Madina nden. Depuis Nelaaɗo feƴƴini, sinaa nden ñande. Fow jamaa on fow yalti, fow wulli, ɓe annditi Sayyidina Bilal, ɓe annditi hombo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Idan ko ni woniri on say, ɓe woni ɗon seeɗa, ɓe immi kamɓe Sayyiduna Bilal, ɓe hooti toujours Sham, ko ton ɓe wuuri, haa ngurndan maɓɓe ɗan lanni, ɓe feƴƴini honto e nder leydi Sham ndin. Woɓɓe wi'i ko ɓe feƴƴiniri ko duuɓi 63, hono ngurndan Nelaaɗo ɗan sallallahu alaihi wasallam. Woɓɓe wi'i o hari ɓe hewtaali ɗum seeɗa, ma hari ɓe ɓurni ɗum seeɗa. Kono ala kulli haalin ko hiɓɓo ɗum. Won si wi'uɗen enen ɗee ɗoo mofte, Nelaaɗo on maaka ni e ngurndan men ɗan, ko hakkunde 60 e 70, ko hakkunde ɗon. Ko ɗum waɗi sa heɓi tun ɓuri 60, ma heɓi tun ɓuri 70, anndu honɗum, anndu ko bonus Allah won ma waɗande, wota bonnu ngurndan maɗa musiɗɗo. Hannde si ɗa mari 40 ans, an o wonɗo ndaarugol lan ɗo, anndu ko heddorɗa maximum ma on ko 30 ans. Maximum. Si ɗa mari 50 ans, anndu ko 20 ans woni maximum ko Nelaaɗo jonnu ma kon an. No gasa ɗon ka hewtugol ɗum. Mais sa hewti ɗon ko ɓuri hewde kon, haray say sa maayaali a woɗɗike. Haray nawnaaje nanngii ma, a bonii neɗɗo. Naam, Seydina Bilal, ɓe wi ñande ɓe feƴƴinayno. Ɓay ɓe nawni haa hewti ka ɓe feƴƴina. Ɓe maaki honɗum? Ɓe maaki, "Gadan naltaqi ma al ahibba." Ɓe maaki, "Janngo, mi fottiday e yiɓɓe am ɓen." E yiɓɓe am ɓen, giɗooɓe am ɓen. Ɗum ko hombo? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Abu Bakrin, soodunooɗo ɓe on. E hombo? Sayyiduna Umar, Sayyiduna Usman, Sayyiduna Ali, siga ɓee ɗoo. Ɓeyngu maɓɓe wulli, ɓe inni, "E bone am. E, ndaari, jaka moodi am feƴƴinay woni." Bilal maaki, "Wota a wi'u bone, bal wi'u welo welo. Ɗum ko moƴƴere, sabu min miɗo welti, mi fottidoyay janngo e on ɗum e weldiɓɓe am ɓen." Hiɗon anndi no woodi haa jooni jeyaaɓe Allah, si hewtii ka ɓe maaya, hara ko yimɓe moƴƴuɓe ka Allah, moƴƴuɓe Allah hollay ɓe mayde maɓɓe nden, ɓe hara ɓe wuuri, hara ɓe feƴƴinaali taw. Minen meɗen mari, miɗo mari bappiraaɓe, miññiraaɓe ben an, e yo Allah hinno ɓe yaafo naada ɓe aljanna. Qissa maɓɓe on no yurmi moƴƴa. Ɓe nawnuno han neeɓi. Ɓe naɓa ka laptaani, docteur ɓe ɓen jonniti ɓe. Ɓe inni famille amen on, ɓee ɗoo men waawataa ɓe ñawndude. Okkoree ɓe ko ɓe ñaama, kono taw anndin ɓe. Ɓee ɗoo on ɓe waawataa ko ñawndaade. Ɗum ko Conakry waɗi. Ɓay ɓe artiraama ka suudu, ɓe hooti ka maɓɓe, ɓe wonti ton e nder balɗe. Ñande weetayno ɓe feƴƴina, ndaaree dey ko Allah watta kon. Ɗum ɗoo wonaa goy ko waɗini e tan sahaaba ma ɗuma. Ɓee ɗoo ko ɗum sejjiti ko année hombo, kono ko telen ɗoo entre 97 haa e 99, ko hakkunde ɗon ɗum waɗi. 1997 haa 19. Ɓay ñande weetayno ɓe feƴƴina, ɓe noddi ɓeyngu maɓɓe jemma. Ɓe inni, "Yahu waaloɗaa law hannde. Parce que miɗo mari hoɓɓe arooɓe ɗoo jemma." La ilaha illallah. Ɓe non hari ko yimɓe neɗɗo sunna, wakkilinooɗo kadi ka diina. Ɓe bappiraaɓe woni haalande on ɗoo. Ɓe inni ɓeyngu maɓɓe, "Yahu waaloɗaa. Miɗo mari hoɓɓe arooɓe. Si ɓe ari, mi findinte. Miɗo mari hoɓɓe arooɓe ɗoo jemma." Ɓeyngu maɓɓe miiji ko hombo woni koɗo aroowo ka maɓɓe jemma. Wonoyi haa telen 2 heures du matin, ɓe findini ɓeyngu maɓɓe, ɓe inni, "Immo non, hoɓɓe ɓe mi wolanno ma ɓe ngari." Subhanallah. Ndaare haa honto Allah okkata goɗɗo. Ɓeya immi, ɓeyngu maɓɓe immi, yi'aali hay e gooto. Ɓe maaki, "Ar wallaa lan ɗoo sentirgol." Kamɓe bappiraaɓe amen ɓen, ɓe inna, "La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah." Ɓeyngu maɓɓe inna, "Sallallahu alayhi wa sallam." Ɓe wi'a, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah." Ɓeyngu maɓɓe inna, "Sallallahu alayhi wa sallam." Haa wonki maɓɓe kin sorti, ko ngol ɗoo konngol ɓe woni wowlude. Ko honɗum woni ko ŋalɗini kon? Ko honno ɓe anndiri, avant 2 heures, 3 heures tan avant l'heure maɓɓe on, wondema hiɓe mari hoɓɓe arooɓe jemma, yo ɓeyngu maɓɓe naatu waalo law, sabu ɓe findinay ɓe. Ko Allah tun waɗanta ɗum ɗoo jeyaaɓe makko. Ko fii honɗum en laɓɓinta hay e gooto ko Allah, ko Allah on anndi, en Allah, Allah yaafo ɓe, yaafano e mawɓe meɗen feƴƴin ɓen fof. Kono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakani en, kala sakkitorɗo la ilaha illallahu dakhala aljanna bila shakka. Kala to wakkiliiɗo haa tawi mayde makko nden ko la ilaha illallah o sakkitori, o naatay aljanna. Jooni non ɓee ɗoo, ɓe findini ɓeyngu maɓɓe. Woɓɓe no woodi e nder 5 jours nde no maaya, haray haala kan jaɓanooma, ɓe waawataa wowlude. Allah waɗi ɓee ɗoo, ɓe findini ɓeyngu maɓɓe à l'heure, ɓe inni, "Immo hoɓɓe am ɓen." Ko ɗum ɗon ŋalɗini jamaa on. On faami? Kono Allah, o waɗay kala ko o faalaa. Miɗo manto ɗoo kadi, ɓe maama sorooɓe an, e ben yumman, walla bappa maɓɓe. Ɓen kadi ɓen neeɓaali ko feƴƴini, mi sikki ko telen 2019 ɓen non ɓe feƴƴini. Ɓen ɗon ko yumma gooto, maama soro an ka neene. Wasla qissade ɗum ɗoo, ko fii tun en anndu no woodi jiyaaɓe Allah, wallahi ɓe Allah o moƴƴi e muɗum. Ɓee ɗoo kamɓe kadi, ɓay ɓe nawni hewti ka ɓe feƴƴina, Ɓay chaque fois ɓe nayi, saɗi maayo Seydina Jibril. Saɗi maayo Jibril. Yimɓe ɓe sikki ɓe feeti, ɓe na ay galleeji labaaɗi, ɗum e ɗum. Ɓe wowla ɗum, yimɓe ɓe sikki ɓe dérangike. Ɓe ƴetti ɓe fokkiti addugol ɓe Conakry. Ɓe woni taw naɓan Conakry. Parce que lan anndi ɗum ɗo accata lan. Kono jama on, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen toujours sikki hakkille maɓɓe ɗen dérange, ɓe addi ɓe Conakry. Ñande wiyete ɓe feƴƴina, ɓe wi yo famille on fof aru, fof ari. Ka labtaani. Ignace Lim tan ɗiɗi walla donka. Ɓe mooɓi ɓeynguure maɓɓe nden fof, ɓiɓɓe maɓɓe, ɓiɓɓe kotiraaɓe maɓɓe, tout. Ɓe du'ani ɓe, ɓen ɗon fof moɗon mi du'anike on. Ɓe weltani ɗon fof, ɓen mi imme hooto. Kawrawo an gooto heddodii ton e maɓɓe, woni halleere ka ɓe feƴƴinta ɗon, ɓe noddi on kawrawo maɓɓe, ɓen ni ari joganɗaa lan ɗo ɓernde ɗen, ari memanaa lan ɓernde ɗen. O ari o memani ɓe ɓernde ɗen, ɓe sintiri ɗon kamɓe kadi laabi nayi, Allahu on ƴettiti ɓe, ɓe feƴƴini. Ɗum ɗo en anndaa enen ko woni yeeso ton kon. Kono noon ko wiyetee kon timmoode moƴƴere ko ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo wiyetee timmoode moƴƴere, en torki Allah, Allah okku en timmoode moƴƴere. En yii Seydina Bilal kamɓe kadi ko ɗum ɓe maaki, ɓe maaki janngo mi fottoyay e weldiɓɓe am ɓen, mi fottoyay e yiɓɓe am ɓen. Allahu on okki ɓe timmoode moƴƴere. Ɗum ɗo musiɓɓe julɓe koko yangantee ni. En torki Allah yo Allahu okku en iman yanganagol oɗo lahara sabu ko toon fokkituɗen. Wallahi aduna meɗen on koko woɗɗi. Se ndaari hannde maayeeje ɗen no woni ardirde non, a watti ɗum ɗo e hoore ma, a tawa jaka ɗan ɗo ngurndan ko habbiɗa an kadi ko bouton humma ko yo ñoƴƴe tun, kono na wonde koko woɗɗitini. Koko hewtini musiɓɓe julɓe. Si tawi goɗɗo ngurndan makko ɗan fof ɗan wonata ɓuri 30 minutes. An no 30 ans. Yani si tawi fewndo enen ɓe wuuruɓe ɗo ni, parce que onon ɓe wonɓe ndaarugol lan ɗo fop hannde. E min o wonɗo yewtugol lan ɗo. Miɗo anndi e maraɗo mo 10 ans, jooɗiɗo fan ɗo no ndaarude lan. Onon ɓe wonɓe ndaarugol ɗo fof hannde, ko ittude marɓe 40 ans, 50 ans, 30 ans, no gasa moyen on, hara ko marɓe 25 ans. Jooni non, imaginez-vous, si tawi ko 25 ans, ƴetten moyen on, hara ko 25 ans marɗen. Tawi ko Nelaaɗo maaki kon, mofte maɓɓe ɗen ko hakkunde 60 à 70 ans. Itti 25 ans e nder 70 ans. Ko duuɓi jelu luttirɗa. Tawa ɗum kadi dey hara heɓu chance, hara tension nanngaali ma, diabète nanngaali ma, e ani dérangement hay fus nanngaali ma. Si ɗin ɗon non kadi ardi e ɗum, ñande goo a tawa hara ko 40 ans marɗa, sukkar on ɗuuɗi, a wata ñaamude piiji ɗin fof, doppu nanngi ma, a wata waɗde ɗum ɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wallahi, ko Allah daali kon, oɗo aduna ko mata'ul ghurur. Ko mata'ul ghurur. Ko ni heɓuɗen ɗo, ko ni heɓuɗen ɗo, ko gokkun ni lannay jooni. Kono seytaane no arde no hodude en, waɗen ɗum ɗo, waɗen ɗum ɗo, waɗen ɗum ɗo, darnen cuuɗi, waɗen ɗum ɗo, juuɓen no yaltude, no makiyaade, no hollude live. Allah addi Facebook, addi TikTok, addi Snapchat, ko halka jama on, ko bonna fii jama on hannde, jama on hay e gooto wakkilaaki rewgol Allah. A jiyay hannde karamokooɓe ɓen tigi no jooɗo Facebook, 2 heures de temps, 3 heures de temps, ndaara Facebook, hara udditaali deftere janngaali. Buy e men ɗo hannde, hara sa fonti Qur'an on ɓe wata janngude. Suumayee ari tawi en, tawi ɗe mari o crise Covid. Buy wawaali junnugol ɓeynguuleeji maɓɓe ɗin ka cuuɗi. Suumayee goo arti ɗum watti. Haa jooni ɗo kadi, e wona e ɗo ndargol Facebook, haa suumayee ara tawta en ɗo, hara haa jooni en hunjaaki Fatiha, en hunjaaki juzu, amma ko julnde nden hoore meɗen ko selli. Jooni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maakani en, en fof meɗen, kala minute mo feƴƴinɗa ka hoore leydi ɗo, Allahu on lannditoyto ma. Ko ɗum waɗi, inchallah, eɗen mari argol yewta fii ko ko Allah daali ɗo, nde deftere nde Allah yewti fii muɗum, nde tawata kala jiyaaɗo ko o gollata kon no mentionna ton ka Allah daali ɗon, "Inna alaykum la hafidin, kiraman katibin, ya'lamuna ma taf'alun." Deftere nde Allah wi'i nden, "Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira." En aroyay si Allah jaɓi, ndaarugol aayeeje seeɗa yewtuɗe fii nden deftere, yewten fii muɗum. En toro Allahu rabbu samawati wal ardi, ber ko yewtuɗen ɗo kon fow, yo Allahu on taw min yewtuɗo on ko sabu makko kanko Allah mi yewtiri. Onon jentiɓe ɓen kadi yo Allahu on taw ko sabu makko kanko Allah jentorɗon. Mi torki Allah yo Allahu okku en ko faamuɗen e ɗum ɗo, e ko howɗen kadi nafitorde e muɗum. Yo Allahu faamin en diina meɗen kan. En tori Allah kala ko hawdirga kon e sawaba, yo jaɓan en, o yoɓa en moƴƴere. Kala ko tawi kon hiɗen falji e muɗum, yo o yaafo en nde tawno aray en timma, neɗɗo on o timma. Mi torki Allahu rabbu samawati wal ard. Onon ɓe seniɓe ɗo, acciti tanji mon ɗin. Jooɗi ɗo, ndaarugol en ɗo, tawa ko ndaarirɗon ɗum ɗo kadi ko sabu Allah. Mi torki Allah, ko Allah andi andeji ko marɗon kon. Mi torki Allah, kala e moɗon ande ko marɗo, yo Allah o ittan on. Mi torki Allah, yo Allah o ittu andeji men ɗin. Mi torki Allah, kala ande ko marɗo, yo Allah o ittan on. Onon ɓe wonɓe ndaarugol ɗo, e ndaaroyeɓe ɓaawo fuu. Mi torki Allah, geɗal ɓe ko jibinɗon kon fuu, yo Allah wurnu ɓe, yo Allah waɗu barke maɓɓe, yo Allah o fewnan en ɓe ɗo. Ko Allah woni fewnowo, en torki Allah, yo Allah fewnu geɗal ɓe meɗen ɓen. Ko Allah woni fewnowo, mi torki Allah, yo Allah o fewnu geɗal ɓe meɗen ɓen. Mi torki Allah, kala e meɗen marɗo nawnaare, yo Allah o ittan mo nawnaare nden. Ko Allah woni sellinowo. Ko Allah on sellinno annabi Ayyub. Ko Allah on sellinta kala nawnuɗo. Mi torki Allah, yo Allah sellinan en kala nawnuɓe meɗen ɓen, ya rabbal alamin. Yo Allah sellin nawnuɓe meɗen ɓen. Mi torki Allah, yo Allah yaafano en kala feƴƴinɓe meɗen ɓen, o yarlooɓe, o naada ɓe aljannatul firdaus. Yo Allah hooru en enen kadi ko nafata en, ko naatiroyten aljanna yawmal qiyama, ya arhamar rahimin.